Baba mbo compliqué, jaɓtami yaha France. E mariage mbeɗa yaha. Ala choix. Ndax mi wawi yewtude tan mi waynani kaw mum nde tijji hoore. Kono ko bonɗo aduna ko on ɗo hen. Hay mariage mbimma mo tan mbeɗa anda yaade. Ay pour l'instant ni mataw mi yettude o teyani. Assalamu alaikum. Way salmina. Kanke wonke haal. Celli. Machallah. Jam tan. Bisimilla mon. Ngarnam ko wiide mon soɗon préparé. Hannde ko 31. Ok, 31. Bon, yami préparé ɗum ba. Komi jonno ɗo ga, ko min kalata wallahi. Sisɓe ka arde oɗo ga, e muɓe. Ah, mbiɗo 31 hannde mara. Ba compliqué fam ƴetta 31. Mi annda de ngaron toon kaldon e makko. Non, non. Baba. Ngaron kaldon e makko mi yaha 31. Baba, mi yahra. Min so ngaran kaldon pawta. Min pawata. Sa haalde mo to jaɓat. Mi nanma. Ɗon mbayran ma. Machallah. Mais c'est que l'essentiel 30 o kam hannde wonata fof ko a jeune. Wallahi Sow. Ah, min dañi addama. Mbe sikka mine ma kettere mayno, ha? Won boisson yimi serve ɗum. Non, non, mine horam kan kettam. L'essentiel o garo. Min kam ala ko ɗamina, ala ko ɗamini men. Mais l'essentiel o. Ah, yaade mumen. Aɗa andi pawa ko compliqué. Minen kam min jahata toon. Si mumen kam wawa haalde, mais so explique ni mum, e way toon faamu quoi. Parce que mumen wawa haalde sabu dugde muɗum. A faami? Donc a yaadata makko e mumen. Sa yi waɗ ñefe, haalde pawa waɗ ñefe. Min kam mbeɗa wiya pawa compliqué da ɓurti, parce que mbeɗa andi toon ko arte toon. Ok, ala problème, yaade. Min jaa, o liggi ga après. Wano joddade. Ok, next. Ok. Aɗa boni e mumel ɗum cartoni ha. Jaajëf. Mumel geri. Mumel ko star. So minen tan si, ma pawa tan ko. Won tan an ka gañ mumel oto waɗ ɗum. Ah, ciklagal jom, ciklagal jom ala life boy. Non, non, non. Yo Allah tan bande mi. Mbawka ɓuri njumri welde. Allah ko lamɗo mbimi an ka jagara. Sa tawi ka ɓuyɗo cikka ko an waɗani hoore maɗa. Mbaɗon? Mbaɗon tampere? Jam tan. Alhamdulillah. Eyyi, ngom koye julde wallahi. Mbaɗa? Aɗa selli? Alhamdulillah. Machallah. Bisimilla, bisimilla. Kalta ko an? O ko haalata ko ko woni? Baba wima hannde 31 o ɗo yiɗi min makko min jaata. Jaata 31? An ka julɗo walla ka kefeero? Kam julɗo baba. Ɓenne nder hem ara. Ɓenne nder hem ara, eyyi. Ɓenne nder mboɗo mara. Hoto ɓenne to de, darɗe ɗo, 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 darɗe ɗo hami ara. Darɗe ɗo hami ara. Parce que dar ɗo hami ara. Hoto ɓennu to de. Ɗo, ɗo, ɗo. Jaran ko neɗɗo salfino ni, fati neɗɗo ɓenna nder. Ɓeɗo. Hawwa. Hawwa. A suwa ɗo, ɗum ɗo kujjo salli gana, ko salli kam. Ma namdo ɗum ko woni. Wona yi ko adde yimɓe hannde ko. Kanko yahata, kanko adda. Hannde kam ko ɗum o addi. Ɓiye? Est-ce que yalla? Ko ɓiye? Mbiɗa? E police? Haalde mo ko haydara mi famata ko kalta ko. Haalde mo. Police? An kalde mi ndaram. O de neɗo addo pour mi jaa 31 woni. So mi jaɓi mi yaha, so mi jaɓani jooɗo. 31? Koye mon. An mbima an. Ka julɗo walla ka kefeero, mi ko ɗum jimi andude. Ba ɓuri am kefeero, min kam julɗo. He. Ha? Wona tawɗa mo nder salli. Ndaram gaya. Kaldata ko jinnaɗo ma. A nini? Kadi neɗɗo so ne yiɗi yaade, welnat haala. Wona no kaldirta ni. Accu mo wiyata ko mi ñaanno, min ɓurma ñaadde. Ɗum namdorɗa ɗum ko yumma, min ɓurma ñaadde. Samba Ray. A nani? O yahani hannde, o yahani janngo. O rewi. An o aɗa wawi yaltude galle o. Ala Samba Ray kay, min no haaldirno. Yo yaltu galle o. Ayo, mama. Wa aleykum salam. Ayo, yaltu. Ko haala boy? Baaba, ni ɗum de tawɗa ɗum haali. Eyi, yaltu, yaltu. Hannde bosi yadde mum. Eyi, ko jogo 31. A majjani. Ko jogii mi ko compliqué. Heɗe. Ba, tano haale maɓɓe an, ngacca mi. Ala, wi ko fawa to haal ka ni kam. Bosi addi ko momo, wi ko yo 31, o kane ka wol. An haal mi heɗo ko jiɗɗa haala o woni. Eyo, merci beaucoup. Oɗo, ko yalti ɗo jooni ko, haalata wawa haala. Ari ɗo wi amin ko wiya hoɓe 31. 31, o yahani 31 hannde, o yahani 31 janngo, o yahani 31 ɓaawo janngo. Et puis surtout, haala hewka, mi wawa ɗum. À partir de aujourd'hui kadi, hoto addi ɗo neɗɗo ara haalna mi haala 31, geɗe mbaɗe noon. Ok? An jimi haalande mo. Eyi. Jimmi ko jaara seesa. Eyi. Ganda jamma fof ke saha mum. Eyi. Saha maɗe. Eyi. Mi anda to gononɗa, mi anda to jahanɗa. Oɗo, mi haɗani mi yaha 31, jamma e ñalam ko jawɗo 31. Hande yonti kanko no oɗo ko saha makko woni. Pourquoi oɗon kala mbiya 31? Cukalel ngel, ngel wuurat. Ko aduna o woni, o wuurat, o waɗat, o yalta, ɓiyi ko aɗa waɗa, yalta, ko aɗa waɗa, yalta. A wawa hadde ɗum. Ew heɗen, ew heɗen. Ay min o, a wiyata ka esam ar dépasse mi quoi. À cause de ka esam, tagara mama dépasse de mi. An o, so mbeɗa yaha 31, walla mbeɗa are ma, mbeɗa yiilo min jaha 31, ɗum ko nden. Joni jamanu joni ko waylo, waylo, waylo. Ɗum o yiɗi addude, ɗum o yiɗi addude, ɗum o yiɗi addude. Ay, mi te kadi saɗa haala ɗum, a haalata ɗum yeeso ɓiyam. Ka mawɗo, an ka mawɗo, keɗɗo famdu. Aɗa hokka ɗum nene koye mawɗo. A wona mawɗo, an a wona mawɗo. Mo yi bayi ma ngel, an andi an a wona neɗɗo responsable. Hey, salamu aleykum. A yahani hande, a yahani janngo. Un point, un trait, hay goto tampinam haala. Et puis c'est tout. Darga, accu mo yahande, babgel kam ñaagui ɗum tan. Accu mo yaha. Hina ko lawol gotol aɗa. Accu. Tanam o yahat. Tanam o yahat. Ay jamgal ma o. Yah, yewtire mo kala o gonga. Tanam o, o yahat. Komi haɗani mo, komi haɗanamo. Hol sababu? Min ɓe jibini, ɓe jigui hen doole haalde haala makko. Ba, an jibinɗa ko min, kanko no jibin ko ɓiyi ko. Tanam. Omo jogui mum droit ko eyi, min kam haalam gasi hen. Ala nani de. Mbimami, wiye makko leydi. Ma ya hande, ma ya janngo. Omo jogui droit, min ko tanam jogui nam. Haala, ma ya haala. Mbiɗa an comportement ƴeew ɗum ɗo. Ɗum oɗo comportement fof. Hayda. An a ɗum ɗo joni ko ar woni ɗo kamɓe casuji. Holno casuji? I, mi yaltani hen. Ala ndi ka yaltani hen. O bama, o bama neldi kam ɗum ɗo. An kam acca woni. Acca ko nder o won. Kanko pilit pala tan jotta homo ya. Yo yara. Debbo ko machine mum. Mbaɗa selli. Selli. Machallah. Jam tan. An ko wonnoɗa? Ko boowal, o boowal, sa e seeɓe ɗe ngoni, o boowal fa nder. Na nder ga. Ko woni e boowal annene baaba? Sa e seeɓe wirti, wirti. Wona ko damal galle o jooɗi. Eyi, mi haalima sa e seeɓe wona darto ko damal galle. Ittuno mbaɗa ni kadi. Ba, ko mi gaddan ɗum nouvelle belɗo de. Hono nouvelle belɗo? Hannde ko mi ñaagiran ɗo min mbaɗa 31. Hono ma 31? Ko woni 31? Ii, ko majjere ma ko woni. 31, 31, wallahi. 31, wallahi. Pulaar mbaɗton mi faama. 31, eyi, woni. Joni ba ko mbiɗa. Wadde ɗo e galle he. Ala, laakara. Ala anen ba. Mbimi haram. Ba wala anen. He, he. Jooɗo ga, jooɗo ga. Ii. Mbiɗa holɗum an? Mbimi kay ko, kañum ko famani ko haali. He, o wima ko mbaɗo 31, te ko ɗo e galle o waɗat ɗum. Ko waɗi ko galle o wi? Eyi. Ala problème. Galle ko galle ma, wallahi. Wallahi galle ma, wallahi ko ɗum tan. Wallahi fuuji seeɗa tan, wallahi. E ala o yahata ngara, yoɓe ngara. Te ko an depisto ɗum. Min aɗa andi, min aɗa andi kam très bien de. Mbiɗa andu ma kono ko mbiɗa ko mbimi, sa wujju, sa fen, an depisto ɗum. Sukaaɓe ne ngara yam ɗo ene ɓe mbaɗa 31 mumen, mbiya al ngafu juuɗe ma. Joomi firti faami yo wujjoy. Hol mbiɗo ya wujjoy? Ii, wujju. En kaldi ɗum. Ii, ko mbiɗa, mi ala kay, mi ala. An nde, nde mbaɗanɗen 31 nde, sa wujju, sa fena, addani Ala, 31. Wona gootum, wona gootum. Fof ko gootum. Ala, ɗum wona gootum. Joni mbatten congot, congot, mi yi kañum wona en nanɗo tan ene gama. Bumpa, wona bum, ɗum ala, mi ala hen. Wala congot, congot. Ala congot, congot. Ala congot, congot. Ma mbiya mbaɗa ɗo e nder galle o. Ala congot. Waɗi mbaɗa ɗo, mbaɗa ndaara, mbaɗa yeeɓa. Mbiɗa holɗum? Ala congot, congot, ala. An koye suudu to hammani. Waɗi enen mbaɗen 31 nder. On mbaɗen 31 nder. Wallahi, wallahi. Ay, ya, ala problème. Wallahi, ala problème. Ala, jiɗɗa fof jam. Jawdi, il faut mi yiya jawdi. Jawdi, il faut mi yiya ɗum, wallahi. 31. Jawdi a yeyata ɗum, jawdi kañum watte 31. Mbiya ka jeeyo nden. Min mboɗo mbiya nder avant mboɗo yalta. Yata o gayni. Wona yimɓe ngoni joni koye 10 heures suba. Ɗon wonata 11 heures yata o régli ɗum. 31. Andi kam. 31 laabi ɗiɗi. Seydi Jombiri kam, ya ñalmam kay suno, ƴeewa kam suno, wona wi 31, wi 30 000 kadi. dañ chance. Wora min kam nda ko tawi kam min mboɗo waawi, min kam mboɗo haawi, ko tawi mboɗo waawi. Ille tan wona gorko. La hawla wala quwwata illa billah. Yalla tan dam tan da ban dam. Naata ɗo e connexion seeɗa. Eyi, ono o de ko. Allô? Allô? Allô, oui, ça va? Ayyo, ayyo, chéri am. Ayyo, wonni biik. No ngorɗa, aɗa selli? Machallah, ko mawɗum, alhamdulillah, yettere Allah. Mo wayri nandam? Wallahi, mboɗom ɗo, mbeɗa selli ko mawɗum, wallahi, hoto jam wayri. Aɗa selli kam? Ça va, ko mawɗum, alhamdulillah, yettere Allah. Yalla ma hannde ko 31? 31? Eh. Wallahi, wallahi, hannde ko 31 de kam, wallahi. Eh, après noon ngara, jiɗmi noon ko cappa haa njooɗa. Ah. Eh. Eh, arde 31? Eh. Eh, a noddi toongal. An mawɗo, mawɗo wat. Sa aran, sa aran wat, accu wat. Ala, heɗomi, ala. Ala, heɗomi tan. Wona ɗum. En hersini tan mawɗo yaha 31. Wallahi. Wallahi. Joni ala caɗele, inchallah, Momar. Ko holton? Ah. Eyyi, ɗum ala caɗele, inchallah. Momar. Mi wonni bisou. Est-ce que la ilaha illallah. O joni min holno mbaɗen? La ilaha illallah. Est-ce que inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko woni? La. He. Est-ce que Yawe mi tampi. Sehil-am o. Sehil ma hol yon? Sehil-am. Joni joni noddan wiya mo sankim. Hol yon? Est-ce que sehil-am mo kalnanmami haala mum o tan? Ha? Wallahi, ah. Est-ce que aduna? La ilaha. O joni noon? Joni noon kadi fof mi yaha. Eyi, Baba Galle, ala ittuni amen, mi woni aduna. Ala ittuni, ii. Yo Allah yurmom, yaafam, ittuni Baba Galle, Allah e jam. Amin, amin, amin. Falam loggo wuttam jaaden. Jarani, jarani. Ko hannde furɓirde garal ɓe payi. Baba Galle, tino bonu ɓerdam anne. Ittuni amen, sabar bonu ɓerdam. Mboɗo wiya, mboɗo wiya. Yo Allah yurmom, yaafam, mi duwima de. Amin, mawɗo. So mi yaadino ma heɗ ɓuranno yodde. Garal ɓe payi, baba ɓe payi. Ndeysaan. Est-ce que aduna? Est-ce que, walla aduna wona haydara. Ah. Sehil-am moƴƴi. Ndeysaan. Woto goɗɗoye, bandam woto goɗɗoye. Sa jaɓi ko jaɓɗa ton ko, ma dañ ɗum ɗo. Sa jaɓi ko jaɓɗa ton ko, ma dañ ɗum ɗo. Woto goɗɗoye, bandam woto goɗɗoye, bandam woto goɗɗoye. Ça va bien? Bisimilla ma. Min mbaɗɗo. Min ɓe ngara ɗo. Selli. Machallah. Ma yimɓe to ngoni? Yimɓe ɓen ngara ɓe cuwa arde ɗo ɗon kono joni. Bilano mo heñi wi jehen jehen. Ayi, bisimilla ma. Ko jara. Ka gamo hande de. O kay hande dara mo yiɗi nani ko arde ngamri. O ngamri ko arde. Assalamu alaikum. Wa salam. Mums. Ah. Tranquille. Oɗon deeƴi, ah? Oɗon deeƴi? Voilà. Kon show. On ngala problème goto. Tranquille de. Ça va, boy, woni bi? Nice. Ɗum wasinte. Yo, jammo ko ala. Tranquille. Ɗum, guys. 31 décembre, wonnanma bon. Way si, et so wonani. Wonani nangi ɗon kam, wala problème. Non, wonani ko on welayna. Mumel am. Ala. Nde baba dem gacci. Ala, ala, ala. Ala. Yar kam ɓuuɓna ɓernde ma, taade ari haa ɗo. Yar ɓuuɓna ɓernde ma, taade ari haa ɗo. Beel yammana, jam waɗi yonay. Beel yammana, jam waɗi yonay gardi. Beel yammana, jam waɗi yonay gardi. Holmo addina, jam waɗi yonay gardi. Holooɓe ngaddina, jam waɗi yonay. Yewtande fulɓe kutori, jam waɗi yonay gardi. Ay bani ko ndungu mbeli, jam waɗi yonay. Soko noon ko ceeɗu kaɓante, jam waɗi yonay. Jam kojoji ñamba gaabi, jam waɗi yonay. Inde no baydi ma kulɓino, jam waɗi yonay.